Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Naam, Oustaz en, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Aywa, marhaban bikum. Aywa, ahlan wa sahlan. Ko homɓe? Ko Cheikh Issa Ba, Timbi Madina, jooɗorɓe Conakry ɓe. Aha. Awa, hannde ko enen woni gollude? Naam, ko enen hannde wondi ka ligne, inchallah, yer ko Allah taaginani e wo, haray ko sago ko tooli. Awa, gasi ɗon hino laaɓi ka mon ton? Hino laaɓi ɗo, no laaɓi pos, machallah. Onon le ton ɗon gelaade poti? Meɗen e jam, alhamdulillah. Awa, biro amen en ɓe fof ɓe jam. Eyi, ɓe fof ɓe jam, machallah. Machallah, Allah duumin jam on e jam e kisiyee, waɗana en wonande lan faljireeji e tampireeji ɗin ɓuron ɗum bakkaatu, waɗana en kadi e golleeji meɗen ɗin fof ka mandake moƴƴe. Haray ko sago mum ko tooli, musidɓe julɓe neene gootooɓe, karamoko meɗen seenike, ɓe naatande en ɗo ɗe mawdu meɗen on, ɓe fense fense nano en ko haqqille meɗen waawi hunjaade maanditoowo, hara e weltindaaki e muɗum, ko e waawaani maanditaade kon kadi ɗaɓɓen kadi no heɓiɗen e sookeeje maɓɓe maa ɗimmooɓe maɓɓe. Haray ko sago ko tooli jamaa on fof woni jentitotooɓe, woni kadi fillanoyteeɓe. Haray karamoko en, tafaddal maskuura. Aywa. En yahay jooni ko Ceerno Isaaqa maako ɗon? Eyi, Ceerno Isa. Ah, Isa. Naam. En dotti waktu yer ko waɗeten kon? Haray ɗo ko mawdu on ko ƴettani en ɗo wo lande waɗoyen ka sakkitooɗe muɗum yer ko Allah taaginani en wo, inchallah, e nder leere e ko fawi seeɗa, inchallah. Ɓe humpiti lan fof e mum naane. Ok, haray koye gooto, inchallah. Haray hannde ko menen ɗo ɗiɗo woni ɓaawo ɗo, inchallah. Ko gootum. Yo Allah subhanahu wa taala moƴƴinan en. Jooni en yahay? Ii, ɗe waawi fuɗɗaade jooni. Assalamu aleykum. Ii, seeɗa men. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Aywa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أيها الإخوة الكرام. Haray en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, en juule e Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mi salmini on salminaango Islam, onon ɓee ɗoo musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe diina Islam. Haray e ko raɓɓiɗi kon, wano Ceerno Isa en ɓe maakiri ɗon no. Haray ko faalaɗen yewtudude nde ɗoo jonnde no haldirnoɗen non, ko ko hooti yoga e wasiyeeji yimɓe moƴƴuɓe wonande ɗee ɗoo mofte Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fayda wasiyee on, himo heewaa anndireede wasaya hakimin libnihi. Ko non ɓuraa anndireede ɓaawo ɗum moƴƴuɓe yawtuɓe ɓen, artuɓe ɓaawo ɓee ɗoo ɓen, ƴetti wasiyee on wattani lil umma ala wajhil umum. Haray hino jeyaa e ko ɓuri hittude, ko faalaɗen faamude taw e nafoore wasiyee, atto en naatude e muɗum. Ko tawde wasiyee, Allah subhanahu wa ta'ala waɗanii ɗum aranɓe sakkitiiɓe, wano o wi'iri, "Wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Ɗum woni wasiyee e ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗani aranɓe e sakkitiiɓe. Awa wasiyee wanaa kesum, neeɓii nafude waɗanaaɗo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñande ɓe waajinoo sahaaba ɓen ka hadiisi Irbaad ibn Sariyata radiyallahu anhu, nde sahaaba ɓen ɓe maakuno, "Ya Rasulallah, ka annaha maw'izatu muwaddi'in fa awsina." Ɓe ɗaɓɓuno wasiyee, tawde hiɓe anndi nafoore wasiyee. Nelaaɗo on kadi wasiyiiɓe ɓe maaki, "Usikum bi taqwallahi azza wa jal, was-sam'i wat-ta'a, wa in ta'ammara alaykum abdun." Haa ka hadiis on jooɗoyi ɗon, ɗo holli wasiyee hino mari nafoore. Ko ɗon salafu salih ari cokkiti wasiyagol moƴƴuɓe ɓen wonande ɗee ɗoo mofte, ndee ɗoo moƴƴere. Haray hino jeyaa e ko ɓuri himmude ɗii ɗoo wasiyeeji, sen arii ɗi soggugol, bismillahi ta'ala, no ɗi yaari non, ko etotoɗen ko maanditagol ɗi tigiri. Eto eggugol ɗi watta ka hakkil, e maanditooɗi. Ɗii ɗoo, mawɗo no waawi ɗi wasiyaade ɓiɗɗo mum, sonnaajo no waawi ɗi wasiyaade ɓiɗɗo mum, Gorko no waawi wasiyaade ɗi ɓeyngu mum, sonnaajo no waawi ɗi wasiyaade moodi mum, winduɓe no waawi ɗi wasondirde, ardiiɗo no waawi ɗi wasiyaade ardaaɓe, ardaaɓe kadi no waawi wasiyaade ɗum ardiiɗo. Ɗiɗo ko ɗi aamun lil umma. Ko ɓurata hittude hatonjinde ko etagol tun, weeɓitugol ɗi, sen weeɓitiiɗi no faamiren, joom en arkisi en faamiiɗi, etoɗen maanditagol ɗi. Haray en yiɗay ɗi janngude gootol gootol, ko ɗi fayda ɗi 20, en janngay ɗi gootol fof ka Aarabu, faalaaɗo eggude wo on say eggay, maa faalaaɗo eɓɓitude no eggira wo egga, maandito huñoyo maytora. Ñande goo a yi'ay ka gootol e ɗiɗo mari haaju weeɓiti, hara si a wowlii ɗi ɗon ɗi battinay ɗi nafay. Waɗi konngol kañum si ngol woni moƴƴol tun, ko mi wowlu no ɓuri mi faala no wowlude. Na ya faale wowlude, ko ya wowlu. Haray ɗiɗo wasiyeeji watten hakkil eɓɓitanen ɗi, maanditagol ɗi woni hunjagol ɗi. Sen faami ko ɗi ɗaɓɓiri en kon etoɗen gollitirgol, yer ko joom men newnani en wo. Etoɗen kadi yottinande ɗi yimɓe ɓen, ɓay Nelaaɗo on ko ɗum yamirno sahaaba ɓe ñande Hajjatul Wada, ɓe maaki, "Fal yuballighu minkum ash-shahidul ghaiba, fa rubba muballaghin aw amin sami'in." Etiiɗo tawa moƴƴere wo, so hendi kende taw haaɗin e makko yo feƴƴinde. Ɗiɗo wasiyeeji no jeyaa e feƴƴinteeɗi ɗi, hara ɗi maraaka, haray torondiren ɓeydugol wakkilagol hunjagol ɗi taw. Ɓe inni unwaanun ko wasaya hakimin libni, ko wasiye neɗɗo ganndo faamuɗo. Al hakim woni al aalimu, alladhi lahu ilmamun fi ilmihi, on wiyete al hakim. Woni annduɗo, ñeeñuɗo, faamuɗo ko wowlete e no wowlirte, ko waɗete e no waɗirte, ko on wiyete al hakim. Ko ɗum si joom men wi'i, "Wa man yu'ta al hikmata faqad utiya khayran kathira." Hikma ko huunde mawnunde. Haray oɗo ganndo tedduɗo, jeyaaɗo e yawtuɓe moƴƴuɓe, o joɗɗini ɓiɗɗo makko, himo wasiyo. O inni ara nun ɗum, "Ya bunayya, ma nadimtu ala sukuti qattu." O wi, "Mi faala ya maandito haala ka fow wowlata. Mi deƴƴaali, mi ninsi ko mi deƴƴani, ko si mi wowli, mi woni yiide ninse haala kan." Neɗɗo, sina hara ko moƴƴere, o yii hinde haana wowleede, o deƴƴi nde, ɗon o ninsay si moƴƴere nden yottaaki yimɓe ɓen. Kono haala wii tun, haala wii tun, haala wii tun, o wii, "Mi deƴƴaali e ɗum haa hannde mi ninsi. Ma nadimtu ala sukuti qattun. Haa hannde mi ninsaali e dow deƴƴere nde mi deƴƴi." Kono non ɗa wowla ninsa ɗum haa fayda maaya. Hara ko sabu konngol maaɗa. Saniyan, ɓe maaki, "Ya bunayya, inna bi'ran sharibta minhu la tarmi fihi hajaran." Ɓe maaki, "Ko an yo ɓiɗɗo an, woyndu ndu arɗa tawɗa hino mari ndiya, ma koloyru ndu tawɗa hino mari ndiya laaɓuɗa. Ñeɗuɗa nder ɗon ndiyan ɗan yaruɗa, huntuɗa haaju maaɗa. Wata miijo ɗettugol hayre fiɗa ndun woyndu hannde kadi." Ɗum ɗo maana mum ko rento lorrugol nafuɗo ma. Neɗɗo wata nafe haa gayna, tawa njoddi nafoore ma nden an ko lorrugol mo. Waɗi joom men wi'i, "Hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan." Ene neɗɗo si waɗanaama moƴƴere, himo haani yoɓitirde ɗum harana moƴƴere go'o. Idan, inna bi'ran sharibta minhu la tarmi fihi hajara. Woyndu ndu yarɗa e mum ndiyam muɗum, rento fiɗugol ndu hayre ɓaawo nde ndu nafu ma. Ɗum ɗo no huuɓiti kala ko nafu ma. Salisan, ko ni faalɗen ɗi naɓirde, janngen ɗi ka arabiyan, fii eggen ɗi hunjoɗen, ɗi wakkiloɗen, ko foofuɗen kon fof foofiɗen e hunjagol ɗiɗo. Ko waɗi hadhihi wasaya nafisa muhimma tuktabu bima dhahab. Konngol gootol fof, hingol hitti, hingol iwri e hakimun, neɗɗo waawuɗo yewtere. Ko nafoore kadi ɓay ko wasiye, wasiye anndino hakkil no hoota e wasiye ɓuri waaju tun. Okken hakkil, etoɗen eggugol, e maanditagol. Waawen on say gollitirde, yottinen. En anndi jaka mo nafiima rentorgol mo ka, sa yari e woyndu ndiyam, wata fiɗu ndu hayre fii a ɗon ɗiti. Hein? Salisan, hakiimo on wi'i, "Ya bunayya, awwid lisanak, Allahumma ghfir li, fa inna lillahi sa'atin la yuraddu fiha sa'ilan." Hare ko mudi no waalo. Ɗo yiɗe wonde ka Arabu fi innaqil yanqul. Hein? Ɓe maki ko yo ɓiɗɗo an, awwid lisanaka, wowtin ɗenngal maa ngal. Allahumma ghfir li, a tuttu ɗum. Hiɗa heewi bakkaatu, kulluka dhunub. Heewi dew. Ta tuttu joomi yaafano lan, joomi yurme lan, joomi surranan. Ko waɗi fa inna lillahi, joomi men hino mari sa'aati, waɓtuuji, fewndooji, ɗi tawata la yuraddu fiha sa'ilan. Toriiɗo wo fewndo ɗin ɗon, joomi men jaabinanay mo. Eto, konngol ma joomi yaafano lan hawritana ma e ɗin o jaɓane, hay si ko nde wootere. Ɓay non a anndaa ɗi, wata tuttu konngol ngol fii ya hawritu e majji. Ko ɗum si tawi awwid lisanak, eto ɗenngal ma ngal wowta ngol ɗo konngol. Allahumma ghfir li. Joomi, surranan bakkaatuuji ma ɗin, yaafano lan. Woni tammo on. Rabi'an, qala al-hakimu, ɓe maaki, ya bunayya, usfurun fi qidrik khayrun min thawrin fi qidri ghayrik. Wallah. Hadha hakimu wallah. O nganndi ko wiyetee kon hakim. Falihadha summiya Luqmanu hakiman. Al-hakim huwa alladhi yada'u shay'a fi mahallihi wa fi zamanihi wa fi makanihi wa ala al-wajhi alladhi yaliqu bihi, huwa al-hakim. Ndaare konnguɗi. O inni ko an yo ɓiɗɗo an faamu. Usfurun colu. Sa faala wi'a sere sere hu. Ma ali jatti hu. Ma muyti hu. Ma tittigili. Ɓay ɗum ɗo ko ɗen anndi ko innde coloy kame en ka. Koye ɗo ɓuri fanɗude e colli ɗi. Usfur. Ali jattiiru ma tittigiliiru. Ka nder wureere maafe ma. Khayrun ɓuri moƴƴude e maaɗa. Min thawrin e diima nagge ngaari moolanaandi hirsaano tumba fi qidri ghayrika no defeede na an jeyi ɗum. Ko jeyɗaa no ɓuri ko goɗɗo jeyi, ko jeyɗaa kon ko fanɗi wo, ko oɗa jeyi kon ko ɗuuɗi wo, ko fanɗi jeyɗaa kon ɓuri moƴƴude e ma ko ɗuuɗi a jeyaa kon. Hadha qawlul hakim. Wallahi hadha hakim. Ka. Idan, wureere ma maafe nden. Yo taw ko colum muytehu heɓuɗaa. Tumbuɗaa nder ton no fata pañu pañun no munco ton, hay si yiitoytaake, nde no ɓenda, ɓuri moƴƴude e maaɗa e diima ngaari nagge hirsaandi no warbeede ɗaa e wureeje, kono naa an jeyi. Awa ko min jeyi, ino ɓuri ko menen jeyi. Ka, ko on jeyi ko min jeyi, ko ko mi jeyi kon ɓuri ɗum kadi. Idan nahfadu hadhihi alwasaya. Usfurun fi qidrika khayrun min thawrin fi qidri ghayrik. Idan iktasib li nafsik. Ɗaɓɓan hoore ma. Sorto e wi'ugol baaben an no mari, neenan no mari, menen fami on no mari. Ko marɗa kon ɓuri hittude ko marɗon kon. Faami ke konngol hakimu on? Nastafid? Eh? Tayyib. Ɓe maaki khamisan, ya bunayya, isnatani la tadhkuruhuma abadan, isa'ata nnasi ilayk wa ihsanaka linnasi. Subhanallah. Ɗum ɗo noon, sa jokki, ya waaw ɗum ɗo tu. Ɗa waawi jokkude no gasa haa surreɗa, hara ɗa fuɗɗaade noon waawde. Hara a waawaa. O ɗo wasiye tun jowaɓo on. Ɓe maaki ko han yo ɓiɗɗo an, isnatani, piiji ɗiɗi no ni e ngurdam maɗan, la tadhkuruhuma, ta fillito ɗi, ta wowlitu fii majji. Abadan, yerɗa wuuri. Isa'ata nnasi ilayka, ko yimɓe ɓe bonoto e maako, lorra e maako. Muñño moɗa, ta fillito ɗum. E? Muñño. Si wullitete ka joomi men na ka yimɓe ɓe. Ɓe nganndi Annabi Yaqub, alayhi salam, ɓe maakuno, "Innama ashku bassi wa huzni ila Allah." Ndaare ɗiɗo ka annduɗo irabu seeɗa, ino anndi jumlaaji wonɗi ɗo ɗi. Awa mahma daqa al amru wa mahma kana al amr. Ndaare sonja ɓitteende nde ɓe fewɗodunoo ɓen. Kono ɓe maaki, "La ashku hadha ila makhluqin." Ko lorra ɓiɓɓe maɓɓe wonno ka. Ɓe maaki, "Innama," ko adatu hasrin wa qasrin, yusbitu al hukma fil madhkuri wa yanfihi an ghayri al madhkuri. "Innama ashku wa la ashku bassi ila Allahi la ila ghayri Allahi." On anndi wullitagol ngol e jantagol ngol salaaka, kono ta naɓu bukkiri maa ka ndi heɓata maafe. Arondo to arta. On nana ngal ɓural? On anndi bukkiri ka? Lacciri. Sa ɓetti ɗum, a heɓaali hiraande maafe, hiraande muɗum. A heɓi lacciri, a heɓaali maafe. Sa ɓettay ɗum jinda e nder hoɗo ngo, ta yaaru ka ɓe defaali hiraande ɗaɓɓugol maafe. Eh? Yaaru ka defuɓe hiraande, ɓe yonnaali maafe, ɓe heɓa ko ɓe wowlani. Kono sa ɓetti bukkiri ma yehi ka ɓe heɓaali hiraande, aray ɗa anndi si tawi ko maafe ɗaɓɓuɗa ɗon, ko puyndan heɓoy. Korondagol ndi arta. Jooni non awa, ko ni non wa'i wullitagol e yimɓe ɓen, ko ni wa'i. Ko waɗi aray ɗo weeɓitana neɗɗo sakkende ma haa gayna, o gayna o inna, "Mi nani no yurmi de, wallah, no yurmi. No yurmi." Ko muññago. Ko honno ngo waɗanma, honno ngo ittanma? Ay, fus, a wirti tun hoore ma. Min kam fewndo ɗo hatna on no fewndo ni, a wolay haa gayna, ɓay tun mo alaa ko no yurmi waawi. O wi'a, "Mo da, mbaɗon tampi ɗon son jonno no yurmi, honno awa haray, awa haray ko muññi ko. Ko honno ngo ɓeydi?" Ay, fus. Idan, piiji ɗiɗi, ta janto maruɗi, moɗuɗi, woni isa'atan nasi ilayka, ko yimɓe ɓen waɗata ma kon e sattende hoy e lorra hoy moɗu. Wa ihsanaka linnasi, yer ko moƴƴiɗa e neɗɗo wo maru ta fillo haa laakara. Subhanallah. Ɗum ɗo tun sen faalama entraînanade ɗum ɗo, ko duuɓi jelu wallinte, fi en waaw. Ɓay ɗum ɗo na jikku, jeyaaka e jikku men ka. Ha? Neɗɗo sa faala anndude no foti, yo walle waɗaamo. O wallete no foti. Ka, jooni noon fiya yeggitu ko waɗeteɗaa ko. Yeggita ko waɗanta yimɓe ɓen kon fof, waɗa ɗum e cuurum yeggitaa ɗum. Ha? Ko wasiye njanoni. Idan, ɓe maaki eto wata janto ɗin ɗon. Eto waawaaɗi moɗude mara. Woni jowaɓo on. Jeegaɓo on ɓe maaki sadisan, ya bunayya, idha iftakhara an-nasu bi husni kalamihim, faftakhir anta bi husni samatika. Subhanallah. O konngol gooto fuu a haɓɓanay ngol mbaɗɗateeri ɗaɓɓoyaaka ngol janngete. Yo men newinani en tun, mooɓindirani en ganndal fewndo ɗo. Ɓe maaki, ya bunayya, ko an yo ɓiɗɗo an, idha iftakhara an-nasu, si yimɓe ɓen bungiri, mantiri waawde haala, bi husni kalamihim, waawugol ɓe haala, ko ɗum ɓe watti bungirde ɓe mantoro. Haray faftakhir, an bungir mantoɗa, anta bi husni samatika, waawugol deƴƴugol maaɗa tuma yimɓe ɓen wowlata. Si ɓeeɗa mantori haala, waawde haala, an eto mantora waawde deƴƴugol. Haray na on gore. En faamude wasiyeeji ɗi. Ɗiɗo, ko ɗi comprimeeje needi, comprimeeje ngurna. Ɗi si neɗɗo wuuri ɗi tun, a yiyay mo tun tawa, hii, eyi oɗo, eyi oɗo ko moƴƴo. Hein? Sabi an, Jeeɗaɓun ɗum ɓe maaki, "Ya bunayya, ko an yo ɓiɗɗo an, inna la amala la yustata'u illa bil yaqin, wa man yad'ufu yaqinuhu yad'ufu amalu." Wallahi. Ko ɗum si Jalla wa Ala o wi, "Wa bil akhirati hum yuqinun." O heɓaali yaqin, o gollanta ko hettoyto laakara. Gollu tun, gollu tun, gollu tun, gollu tun, gollu tun. "Wa innama tuwaffawna ujurakum," na ɗo de ko on to ko yawmal qiyama, golle tun. Yaqini timma gollata. Ma hoolaare nden wona yaqin. Ɓe maaki ko an yo ɓiɗɗo an, innal amala, golle kala golle, la yustata'u, goɗɗo wawata ɗe daranaade o golla ɗe, illa bil yaqin, si wona sabu pellital makko ngal, nafoore nden e golle ɗe. Wa man yad'uf yaqinuhu, kala mo tawata lo'i pellital mum ngal e kala ko immani, yad'uf amaluhu, golle ɗen kadi lo'a yer pellital ngal ko lo'i ko. Si pellital ngal tiiɗi, o jokkay haa timma. Si pellital ngal lo'i, o ɗuytay. Si ngal maayi, o accitay. Ndaare neɗɗo jannguɗo école, hay so ko aduna français, gila primaire, première classe, haa o gayni université, haa o woni fonctionnaire, ñande fini weeti wo, hari mo ɓeydi wakkilaade so hewtoyɗo. Sabu ñande wo ko yeeso ɓurata sattude. Alaysa kadalik? Annda so eɗen faama. Si goɗɗo janngi haa o wii ko fonctionnaire, maa ko docteur, maa kala ko e fonction publique o woni gollude, lanndo mo, a gaynuno université ka, o nahi, mi yawno hay France, mi waɗi toon 4 ans. Lanndo mo ko janngete Afrique kon e France kon si ko gootum. O wiyete to a ɓeyday ñoraade double ko wonnoɗaa ñoraade gaa ko. Awa, so a yii o tappii ɗo haa o gaynii Afrique, o yehii Europe, o wayi wa fuɗɗotooɗo kadi. O tappii haa o gaynii ton, ko ñande woo ñande, yaqiinu ko o tanƴinii e gollal ngal kon no ɓeydii, lo'aali haa o gaynii. Si lo'uno, o gaynataa. Ka. Hunjiɗo Qur'aana kadi kono. Karamokooɓe ɓen kadi kono. Ɓe winnduɓe ɗe defte fof lanndee ɓe. Ko honno janngirɗaa haa wattuɗaa jannude, wattuɗaa winndude? Ko yaqiinu on lo'aali. So lo'uno, a timmintaa. Idan hadhihi alwasaya tuktabu bima'i dhahab. Ɗii ɗoo ko ndiyan kaŋŋe ɗi haanaa winndireede, naa ndiyan karamol, kono ko ɗum marɗe. Ka, o yi'i, inna la amala, kala gollal, la yustata'u, ngal waawataake laatineede golle, illa bil yaqin, sinaa hara ko e pellital duñingal. Wa man yad'ufu yaqinuhu yad'ufu amalu. Mo pellital mum lo'i woo, haray golle makko ɗen kadi lo'ori. Ko ɗum si Jalla wa Ala wi, "Wa bil akhirati hum yuqinun." Ko ɗum ɓen ɓe tawata bil akhirati hum yuqinun, a yi'ay ɓe ɗum tawa ko golle fellituɗo laakara no woodi woni gollude. Si laakara on yaqiinu on lo'i, so a yii mo tun mo waɗa dewal, ko dewal mo hettoyta woni ni, o ɗo goɗɗe golle o fellita o hettoyay ɗum. Ko yo waynondire tun. Ko est-ce que ko ko ɓen ta julde hettoyto, est-ce que ko ɓen ta aljanna no woodi, e paradis no e ɗum, est-ce que, est-ce que. Mi annda. On ɗon so a yii himo waɗa, a taway hii ko mo alaa yaqiin hettoygol ko woni gollande. Amma fellituɗo, so nanngii tun a taway ko o fellituɗo. Faamike ka? Thaminan, qala al-Hakim, "Ya bunayya la takun hulwan fatubla, wala murran fatulfaz." La ilaha illallah. En faamude wasiya o karamokoojo, hadha hakimun. Bi ma'na hadhihi al-kalima. O inni ko an yo ɓiɗɗo an, la takun hulwan, ta wonu ko lewñi, fatubla, a sakko moɗeɗaa. Ta wonu lewñuɗo haa ɓe moɗe. Wonde a wonay haaɗuɗo, wonde wona ñaaɗuɗo. wonde. Wala murran, ta wonu kadi haaɗuɗo, ta wonu kahi kadi, fa tulfaza, haa tutteɗa, yeggiteɗa. A wonu baynal huluwi wal murri. Wonde wa'u ni, wonde wa'aani. Bi maana, a wa'ay wa ndiyan. Hiɗan ɓunni, hiɗan ɓatto, hiɗan fati, haray pottoɗa. Ka, on anndi ko ɗum oya wi'uno, min miɗo wa'i wa ndiyan. Siɗan wulnaama, haray pottoɗan fewndo. No woodi waktuuji ka tawata sa fewndo aray ɗon potto. No woodi kadi ka tawata sa ari mi bambete doge. Eyi. Ɗo ama bambude dogen quartier on fof. Alaa muskila. Fewndo ɗon haray ko ndiyan ɓunnuɗan. No woodi noon waktuuji goo haray, a aray potto. Ndiyan siɗan ɓunni ɓatto. A salligoto. A loototo. A yaray. Siɗan fati potto. Ko heɓɓuɗaa waɗirde ɗan ɗum ɗo wo ko barme heɓata. Ka, ɓe wi wata wonu, bi maana hulwan fa tubla. Wata jaɓu yawre. Kala yawre jaɓta jaɓu. Wata salo kadi faljeede e muuɗum. Ɗiɗo ɗiɗi peesindirɗi. Wonu hakkunde, kun mutawassitan fil umur. Wa khairul umuri awsatuha. Ɗum woni saminan, tasi'an, bi maana jeenaya ɓun ɗum. Qala al hakimu libnihi, ɓe maaki, ya bunayya, innal hikmata ajlasatil masakina majalisal muluki. Wallah. Moodi, ɗum ɗo haray janngayno tun, haray firatano no gasa ɓurayno nafude fuy waamo faamooɓe Aarabu ɓen. Kono, firen fiyo fof heɓu. Ndaare ɗo gollal karamokoojo. O wii ɓiɗɗo makko on, ɗo ɓen, ɓe janti nafoore nden, ɓe accidi mo e innugol waɗu fii nafoore nden. Ɓe maaki innal hikmata gandal. Ko ko wiyetee gandal. Ajlasat ko ɗum joɗɗinta, ɗum tun waawi joɗɗinde almasakina miskinaaɓe ɓen, majalisal muluki ka lamɓe ɓen jooɗotoo ɗon. Ko gandal tun hewtinta miskiino ka lanɗo jooɗotoo. Ko gandal tun hewtinta miskiino ka lanɗo immotoo joɗɗina mo, werna mo. Gandal tun waawi ɗum. Gandal tun. Awa no soomi ley ɗon janngo. Waɗo honno? Janngo. Al hikma huna ay al ilm. Ndaare Ata ibn Abi Ribahin. En janngi ngurdam maɓɓe. Ndaare Imam Hasan al Basri ibn Yasarin. Ndaare Malik ibn Dinar. Ɓee ɗo ko ɓe janngi ngurdam ɓe, en taway ko gandal tun hewtini ɓe ka ɓe hewti ɗo. Idan, janngo. Innal hikmata, ko gandal tun, ajlasat waawi joɗɗinde almasakina miskinaaɓe ɓe alaa fuyɓe, naɓa ɓe haa joɗɗinoya ɓe, majalisal muluki, ka lanɗo on jooɗotoo ɗon, o immo o joɗɗina ɓe. Gandal tun waawi ɗum. Haray karamoko en seenoree ɗo. Immiiɓe jooɗoo, joɗɗina ɓe ka jullere mum, kañum lanɗo leydi ndin fof, jonna ɓe juuɗe ɗiɗi, jooɗoo ka leydi, joɗɗina ɓe ka jullere. Gandal tun waawi ɗum, wallah. Mbuuɗi waawaa ɗum, laamu goo waawaa ɗum. Mi anndaa si ɗen faamude. A, ko honno joɗɗen, honno jokkuɗen? Na mbuuɗi wonde ɗaɓɓude? Eey, ko heɓuɗaa mbuuɗi o, ko heɓuɗaa mbuuɗi. Janno. Gandal ngal, si ngal timmi, a tawa en agore. Ko gandal woni fii teddungal bani Aadama. Si o woopii ɗon, haray o woopi. Idan, ɗum ɗon woni tasi'an. Awa annden ko gandal ɓantata fii jiyaaɗo ka. Faalaaɗo ɓantal wo yo juggir ɗo. Juggir ɗo. Sa joggirii ɗo, ay gasi. Ay, ay, jon jawdi moolonaaɗo, accanaaɗo mo leydi fof accani. Ino jonne juuɗe ɗiɗi watta koyngal fii yo ɓeydu teddu. Wona tati. Ka e faamaani. Ay, e ɗo patororu hoɗo ngon fof, no haynoo ɗo ganndo, He ƴuuwo, jonna mo juuɗe ɗiɗi, tawa no fanɗinani mo ɗum, ɗetta koyngal takka ɗo. Fii yo ɓe yi'u tun moodi ko yer ko mi waawi kon, mi waɗi teddingol on. Ɓay tun ɗon teddi ko maa goɗɗo teddina. Kono faalaa teddungal aduna e laakara, fa alayhi bil ilm. Ya. Sa wii non a heɓiray ɗum nokku goo, ɗum kadi haray ɗa heɗa. Hein? Ashiran, qala al-hakimu libnihi, ganndo on wi'i, ya bunayya iyyaka wad-dayna, fa innahu dhullu nahar wa hammu layli. Subhanallah. E moodi. Moodi, moodi, hari en wayri nafitorde sifa ɗi konnguɗi. Ka, ɗiɗo ko yo Allah on waɗan en barki e ɗi, ɗi battinay pittaali men. Ganndo on wi'i, iyyaka, mi rentiniima accu. Wad-dayna, ñawlagol. Ta waɗu golle ma ñawlagol. Ko waɗi ñamaande, fa innahu dhullu nahar, ko jaasere ñallal ngal peeto haray wonduɗa. Wa hammu layli, ko ngoƴo e annde jemma wondata. A ɓuttinta jemma, a ɓuttinta ñalorma siɗa ñawli. Siɗa ñawli mo fottuɗa ñalorma e ɓe ñawliɗa ɓen wo, haray ko jooɗagol haa daasoo ka leydi si hiwrooɓe. Ndaara si ɓe lannditata ko maɗi ɓay ɗi heɓaaki. Fa ñawlanooki o, ko ni waɗayno, "Assalamu aleykum, kay waalu, ɓe masa, inchallah." Kono siɗa ñawliima, a wata feƴƴirde. Mo wawma hewtita ɗo, inna an ko a feƴƴirama so tawi a anndaa lan. Mbuuɗi anndi ngentotaake. Sa hiwrino mo, a hiwrortono mo fii to o lannditoma ɗi ɓay ɗi alaa. On to teddungal ma ngal hakkunde ma. So wi, "Jooni non min penaale ma ɗen, billahi mi ronki ɗe." Parce que hannde waɗi laabi tati ɗa wiide lan a adday ɗe addata. Onon e banndiyaagal mon ngal min mi ronki. Mi wolante on. Si a addaali mbuuɗi an ɗin, mi hokkiima balɗe 5. Billahi mi fermoyte. A nani? Jooni non an ɗa anndi ɗa mari ɓiɓɓe, ɗa mari ɓeynguure. Koye luwaasi wonɗa. O wi kadi o fermoyte. Jooni alaa ɗaɓɓo ko ɓe ñaama. A anndi ɗen balɗe ɗon a waawataa waalaade ɗaanoɗaa. A waawataa kadi ñaamude rewra. Ka, ɗon anndi rewra? A waawataa ñaamude haara. A ñaamay ɗo haa ndu heewa. Ɗon anndi ñaamugol haa reedu heewa, no serti e ñaamugol haara. Ka, neɗɗo huluɗo, neɗɗo aanuɗo, waawataa haarude. Neɗɗo huluɗo, neɗɗo aanuɗo waawataa ɗaanaade. Waawa, siɗa huli ɗa aani, ɗin ɗon waawataa wondude e ŋorre, ɗi kawtirtaa hay, ɗi dampa e ŋorre few. Kadi tawi ŋorre wo, si ɗi waɗi ŋorre dampere, ŋorre rewtataa ɗon haa ɗiiwa ɗon. Ka on yawi ɗum. Huluɗo no ɗaano, on to ittata ŋorre. Aanuɗo no ɗaanataako. Ñamaande non no jeyaa e golle mum ɗum. Awa rento waɗugol golle maaɗa ñawlagol, a teddataa. Hein? En faamude wasiyeeji Al-Hakim. Haada hakimun ka. O ɗo nde ɗo innde yonii mo. Haada hakimun bi maana haadihi l-kalima. Ɓe maaki faamude yi, addaynu dhullu nnahaari wa hammu llayli. Ko jaasere ñalorma, ko ngoƴo e annde jemma. Saaniya, ahadi ashar, 11ɓun ɗum, ɓe maaki, ya bunayya, hamaltu l-hadida, falam ajid athqala min al-minjari suu, wa dhuqtu l-marara kullaha, falam adhuq ashadda min al-faqr. Subhanallahi al-azim. Hal antum ma'ana? Nafhamu qawla al-hakim. On anndi ɗum ɗo, ko e nder ganndal ngal Joomi men okkata neɗɗo sifa ɗi. Wa man yu'ta al-hikma, neɗɗo janngataa ɗum ɗo. Ɗum ɗo okkete. Hara aray tun. Hara o jooɗtaako moƴƴingol, o adday tun. Li annahu utiyahu. O wi'i, ya bunayya, ko an yo ɓiɗɗo am. O wi'i, hamaltul hadida, mi ƴetti njandi, nooneeji njanɗe ɗen fof miɗo anndi poids mum no fotata. Miɗo anndi njandi no teddi. Kono non, falam ajid, haa hannde mi heɓaali ko mi ɗetti, mi tawi no teddi, asqala, ko ɓuri teddude, wondude e mum haa hewti min jaari suu, kawtal bonngal. Haa hannde mi yi'aali ko satti wondude, ko satti rondaade, ko satti muññaade, haa hewti kawtal bonngal. Ɓuri hulɓinaade hara on loosa, on fow on darnu. Anndi haray on fempi, on fempi hoɗumde. Si o woni lorroowo ma, haray rondiiɓe ko teddi kon e nder aduna on, a jeyaa e rondiiɗo ko ɓuri teddude. Lorra ka a waawataa seltude e mum, a waawataa ittude. Lorra kawtal no muusi. Awa, wattu hakkil e mum. Taa wonu an lorroowo kawtal. No ɗon. Wonu ronditotooɗo lorra kawtal. No nder ɗon. A fottataa ɗo e ko satti wa ɗum. Jaaru suu no muusi. Wo kadi wa zuqtul marara. Mi mettike haaɗuɗi ɗin fow, mi ndaari kumbe yerno haaɗiri. Mi waɗi ka ɗenngal. Kullaha kadi. Wo falam aduq ashadda min al faqr. Haa hannde mi mettaaki ko haaɗi wa baasal. Haa hannde. Fina tawa alaa. No lammi, no haaɗi. Tawa alaa. Goonga mawɓe Fulɓe Fuuta fina tawa piye meme alaa. On anndi piye meme? Baasal ko ɗon haaɗi. Tawa alaa few. Tawa ka iwtirɗaa wo ko walla. Ko maa fonta junngo si haaju maa feƴƴa, wonande dimo tedduɗo, ɗum ɗo no muusi. Ka. Ɓe maaki haaɗuɗi ɗin no jeyaa e muuɗum, ɓurɗi haaɗude ɗin, alfaqr. No jeyaa e ɓurɗi teddude sattude ɗin, kawtal bonngal. No ɓuri hulɓinaade noon si kawtal bonngal ɓisike hakkunde gorko e ɓeyngu mum. Ɗon anndi ko ɓuri wonde kawtal ko hawtuɓe dewgal. Gorko e ɓeyngu mum, ɗen anndi ko ɓe kawtirɓe ka. Wa sahibi bil jambi. On anndi ko jombuɗo e jombaaɗo no ɗon. On anndi ka mawɓe ɓen ka men Fulɓe Fuuta ɓen, mawɓe ɓen ka men ɓe haɗay. E nokkeeli goo e Fuutaari ndin, innugol nawlan an, maa siinaa an, ɗum hara ko mo sonnaajo on hawti dewgal, ɓe jaɓataa, mawɓe buy jaɓataa. Ɓe innay konngol ngol hingol yaltina gertagol e añugol e dartagol. Ɓe maaka e tan wi'u ɗum. Wi'u nawlan maaɗa kawtal an. No woodi Fuuta Jaloo ka wi'irtee non. Ɓe arta ka mawɓe ɓen na, kawtal an ɗee balɗe ɗoo, mi ronku faamondirde. Ko nawlan makko. Awa kon ɓuri hiɓɓaade. Si goɗɗo e ɓee non woni lorroowo oya, haray on wonaaɗo lorreede no ronditii fewndo ɗon. Si gorko woni lorroowo ɓeyngu mum, haray on kadi no ronditii fewndo lorra kawtal hulɓiniingal. Si sonnaajo on woni lorroowo gorko on, on kadi no ronditii lorra kawtal njanal. Waɗi kawtal ngal fow, kawtal nder suudu ɓuri hiɓɓaade. Si lorra kanka ka nder suudu woni iwrude cer, a anndi si ko yaasi a naatay omba. Si yaasi wulii haa, a naatay omba. Kono si tawi non lorra kanko ton woni iwrude, ɗum no wayi wa si yiite ngen huɓɓirii ka loonde. E yiite ngen huɓɓii ka suudu, kono ko loonde nden e yiite ngen immori e mum. Jooni ko honto ñeɗoytaa ɗanninirɗaa? Ha? Alaa. Jooni non awa resindirɓe ɓen yo wattu hakkil hula Joomi men ayna. Jamaa on annda kawtal ino jeyaa e ko lorrata jiyaaɗo ñande darngal lorrugol kawtal. Nandi Nelaaɗo on ɓe maaki alayhi salatu wassalam e sonnaajo ɗuuɗunooɗo dewal Madina, ɗuuɗunooɗo kadi lorra. Kawtal mum muññike haa tampi, gaynataa mo, no deƴƴi tun kono lorra kan no ɗuuɗi. Goɗɗo ari wi Nelaaɗo sonnaajo no Madina ɗoo, ɗuuɗuɗo dewal, juuloowo jemma. Ɗum jamaa no seedanii mo ɗum. Ɓay naafiiɓe yeddanay. Hooroowo korka naafiilo, fijirtaa korka. Kono kawtal ngal Nelaaɗo, kawtal ngal no sonji e makko. Ɓe maaki, "Wallahi, o naatoya yiite." Laawol kisal, o naatoya. Laawol peewal. Anndi ɗo noon ko hooroowo ñalorma ni, juuloowo jemma, fii o lorri kawtal, ɓe maaki, "Wallahi, o naatoyay yiite." Jooni noon an a woni lorroowo kawtal, mo juulataa hay farillaaji go'o. Naafiilo. Mo hoorataa hay suumayee goɗɗi goo timmina. Ko suuɗotooɗo ñaama ñalɗe go'o. O watti ɗon kadi lorrugol kawtal ngal. Oo ɗoo ko honto fokkiti? Si yeeso jahannama no woodi ko ton, kono ko ɗon haaɗi. O naatoyay? Ka. Si juuloowo farilla, watta naafiilo, hoora suumayee, watta korka naafiilo, lorri kawtal, naatoyi yiite, an dartu hoore maa ka fewndiɗaa ɗon, taa fijir ɗum. Naɓor gootun ɗum ndaare ka yurmeende takkoyo. Idan, ayniten kawtal ngal, wattanen hakkil e kawtal ngal. Kawtal ngal noon tabuy faamu ko yaasi tun. Ɓeyngu maa ko kawtal maa. Moodi maa an sonnaajo ko kawtal maa. Nawla maaɗa ko kawtal maa, ko ɗum si mawɓe ɓen ɓe maa kay Fuuta, kawtal maaɗa. Si ɓe senndii ɓe inna kaari jonnoyi ɗum ɗoo kawtal maa, ko sonna maɓɓe. Ɓe faalete mehude e nder muuɗum konnguɗi hollayɗi maa ayree. Wano mawɓe buy maakirta ɗum ko sonnaaɓe ɓen Fuuta maakata, nawlan maa ko welduɗon woo, ko welduɗon sariyaare ñamaku pere nden nde no hakkunde mon. On anndi ko koy ɓuri wulde ka. Nden no hakkunde mon, welsindiiɗo woo ɓe ukkay ɗe e gite makko. A anndi ko welduɗon woo haray, si ɗum ɗoo aawaama hakkunde yimɓe ɓen, ko honno wonirta? Weldete, ko welduɗon woo sariyaare ñamaku no hakkunde mon. Taa hoolo, ko honno weldirta e o si ɗum ɗoo aawaama e wonkii? No waawi ko woɓɓe resinte, mawɓe joɗɗina ɓe wasiyo yummiraaɓe buy inna. Haray dey, a jombaama haray jooni, dewgal welaa dey, dewgal ko muññagol. Dewgal no weli, alaa ko weli ɓuri dewgal. On naado e haqqille makko. Dewgal welaa e mo fokkitani dewgal. O yahay ɗo, o bonnoya fow. Parce que o yeetaama taw ɗum wela. Ɗa yahude dey, dewgal noon welaa dey. Dewgal ko muññaangal woodi, dewgal wela. O waye, e ko to wolan ɗum goɗɗo. Ko ɗum weli ɓuri dewgal, honɗum? Si faamondiral heɓike e dewgal, ko hombo waawi wonde haa faama ko weli ko woni ɗon kon sinaa jommuɗo hombo? Alaa. Eey, ɗum no weli, ta gooto naada e haqqil goɗɗo ɗum wela. Ko si faamondiraaka, laaɓay, wunay kay. Eey. Si faamondiraaka, a sikkay aduna o fof ko a rondi fituna. Ngara ko angal faamondiral, kono dewgal no weli. Tawi en faami yimɓe ɓen dewgal welaa. Joomi men ka waɗi yurmeende, ka waɗi giggol, welaa. Wa ja'ala baynakum mawaddatan. Ɗum ɗo tumbo e huunde nde welataa, ko mo wiima ɗum? Welay, no weli. Etoɗen ɗum faamondiren, mo bee annda e geɓum mum kun ton, ɗetta kun ɗon, artira geɓum ɗimmo mum kun, hara accaali kun waala ton. Mi anndaa so tawi ɗon faamude. Mo bee hetta ton, ɗetta ton, yer geɓum mum kun, eto artirde geɓum oya kun, ta gooto jaɓu kun ɗimmo mum waala ka mum. Artir ɗetta, artir ɗetta, sa wattiti ɓuttay ɗon. Idan, ɓe watti asani ashar, woni, ya bunayya, idha aradta an tu'akhiya rajulan, fa aghdibhu qabla dhalik, fa in ansafaka inda ghadabihi, wa illa fahdharhu. Ɗum ɗo noon ko aada Aarabu ni. Ɗo hiɓe anndiraa ɗum. Ɓe wi'ay kala mo faalaɗaa suɓaade, waɗaa mo njaati, waɗaa mo weldiɗɗo, waɗaa mo naɓideteeɗo, bi maanaa feññinanteeɗo ngurdam mum, gunndoo mum waɗeteeɗo bitaana, ɓe wi'ay so on fuɗɗondirii, on weldi, on naɓii seeɗa, ndaaru ko ɓuri moolaneede ko annduɗaa hino metta mo, jaɓɓoraa mo. Fii yaa ndaaru weldigal makko ngal si ko goonga e si tawii ko haa waɗaa mo ko metti. Taa waɗii mo ɗum ɗon, tawi noon naa toso kum waɗɗaade, hara ko moolanaani, hara ko wi'ayni e acciren ni. Billahi acci. Hara ko ɗin ɗaɓɓitata, ɗin wi'ay ɗi, acciren ni. Gila hannde acciren ni. A, mi yaafinike, wii mi accir ni. Waɗɗaami ko mi yaafaaki, yaafataako. Ko ɗin wo ɗaɓɓitata, ɓannanaa mo, jonnaa mo, o henndo, o yi'a kadi. Ɓa wondude e ɗum ɗon, no laaɓan ma ɗum ɗo, hawrantaa mo, mettay mo. Si o waawi wondude e sago makko ngo, e hakkil makko ki, e faamu makko ngu, o waawi wondude e maaɗa, nodda ma, wa ansafaka. O waawa ma joɗɗinde, lanndo ma, ya akhil karim. Huunde kaari mi nani, ma mi yi'i ko waɗɗaa ɗo. Mi anndaa si ɗa wakki hakkil haa waɗɗaa sifa ɗum. Est-ce que honno, est-ce que honno, est-ce que honno? Anndi piiji ko ko wiyetee aduna neɗɗo aynita ko wi'ata e ko waɗata. Naa noon fii am min, min alaa ko waɗataa lan wadda en. Kono noon ɗum ɗo, sa aynitaali naa buy townanta ɗum weltaaɗo. Mi laaɓante tun min noon. En weldi, en weldi, gasi. Lillaa ko Allah on senndata en. Mi yiɗi yo mayde senndu en. Hay fuy senndataa en, kono aynitu sifa ɗum ɗo. Weldigal. Wallahi, ansafaka. O wondi e hakkille faamude tooñuɗaa mo. Woolaniima ko nafata maa ko. Wota lorri ɗum e yeeso ɗon wuuri. Jogo on njaatigi taw serdu hamaaya. So waawaali wondude e sago nde tooñuɗaa mo, haray woncondire. Yo yaw yaha. Ko njaatigi intérêt no on. Si tawi noon o waaway townu, bi maana huunde ko nde njalɗi won, mo waawi wondude e sago makko on. O waawa anndude ko o waɗanoo, wi'iranoo, ɗettitira, haray o waawaa yaadeede. Kono si tawi wooday ko waɗɗaa mo tun, o yaara hoore nden, wo haray on ɗon fahdarhu. Gollondire tun ko julɗo gollondirta, kono taa ɗettu gunndooji maa, haajuuji maa acciraa mo. Naa o njaatigi. Faami ke? On anndi njaatigi no suɓondire ka? Tayyib. Qaala al-Hakiimu, o ɓeydi o wi'i. Subhaanallah. Ɓe maaki, "La ta'kul shaba'an ala shaba'in, fa innaka an tulqiyahu lil kalbi khayrun min an ta'kulah." Ɓe maaki ko an yo ɓiɗɗo an, rento ñaamugol hara ɗa haari, yerɗa wuuri. Taa ɓatto ñaamaa ɗa haari. Taa naadu ñaametee e dow haarande. Ɗa haari ka, woɓɓe nodete, "Are ñaame, mi haari, kono adde binnga on tun." Honno waɗata binnga on a wi'a haari? Mi looway kadi. Ɗum lorre, haada mudir. A wi'i a haari kan. Accutu haa weeleɗaa non ñaama. Kono mi haari kono addu binnga on. Taa waɗu. Wowata ñaamu e dow haarande. Taa ɓeydu haarande e dow haarande. Ɓe maaki, si a hendike ñaametee on, tawi ɗa haari, ko nde ɗettataa mo tama bareeru ndu ñaama, ndu haara ɓuri moƴƴude e ma nde ñaamataa mo. Ko waɗi ka cellal jaɓaaka. Tibbiyan, médecine on jaɓaa yo neɗɗo ñaamu hara o weelaaka. Cellal ngal kadi no mahii e dow ñaamugol tuma weelaa, e ñaamugol seeɗa hara naa ñaama haa ɓetoo. Kulu washrabu wala tusrifu. Kulu on ko tuma weelono. Wala tusrifu, wata on ɓurti ñaama haa naaɗo. E gooto waɗ. Hein? Idan, taa naadu haarande e dow haarande, ɓe maaki fa innaka an tulqiyahu, ko nde bugantoɗaa ndun ɗon ñanndu, lil kalbi, bareeru ndun ndu ñaama, khayrun min an ta'kula, ɓuri moƴƴude e ma e ɗi en nde ñaamataa, ñaametee e dow hiɗa haari. Anndi ɗo ko muskil. Wattanen hakkil. Ɓe watti ɗon, ɓe maaki, "Ya bunayya, ittakhidh taqwallahi tijaratan ya'tika ar-ribhu min ghayri bida'a. Wa tazawwadu fa inna khayra az-zad at-taqwa." Ɓe maaki, "Ya bunayya, ko an yo ɓiɗɗo an, ittakhidh, jogito, taqwallahi, kulol Allahu on, waɗu ɗum tijaratan, ngeygu maa ko soodirta, yeeyirta. wonuɗon. Wata gooto lanndo ma taqwa wi'a lanni. Ka yeeyataa ɗon. Ta yeeyu haa tawa taqwa alaa. Lannin. Anndi no woodi bitiki e, ko bitiki on fiɗɗi wo no woodi ko lanndetee, hara ɗum no woodi. Senegaal ɗo bireedi bitiki si udditi, hay si pootiiji ɗin fof fiɗɗi, o jaɓay bireedi o yeeya ɗum. Ka bitiki fiɗɗo haa inna bireedi alaa, mburu amul. Ɗon haray fermu. Ka, wo awa wata yeeyu sooda, haa ɓe lanndo ma taqwa, wi'a mi acciino yeeyde ɗum lanni. Ta serto e taqwa. Waɗu ɗum tijarataka. Waɗu ɗum ko soodirta yeeyira. Kala ka weeɓitiɗa yo taw ɗa yooɓi marchandise wiyetee ko taqwa. Ɗa wondi e mu'um. A waɗay ɗum tun, ya'tika ribuhu min ghayri bida'a. Tono arante ko aldaa e marchandise. Taqwa tun waawan ma. Ko waɗi, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa min haythu lam yahtasib." Ka faggaaki few, ko taqwallahi tun waawi joomi men sogga arkise mo a miijata, adda haa tawna ma tawa uddita e hunduko haa jonnuɗo ma on yaha, hara waawanaali mo hay du'a. Hay dokkal si ɓurti du'a huɗay. Hein? Du'al si juhi, dokkal si juhi ngal tiiɗi, fewndo ɗon du'a, ko heewi kon huɗay. On yaali oya jiyaaɗo mo mbabba man laawino yehi, o fino tawi mba yehi, o walti, o ɗanti, mba tawi, o tawi mba arti, ɓay o maƴi, o nangi ɓoggol ngol, o wi'i, "Allahumma lakal hamdu, joomi, mi weltanike ma ko artiranɗaa min ma mbabba ko. Mi weltanike ma, mi qirritike, anta abdi wa ana rabbuk." Joomi, mi weltike. Mi jaɓi, miɗo hollita ma ko an woni pullo an on, mi qirritike ɗum. Ko min woni jeyɗo ma on, min jeyi ma, ya Rab. Mi weltike. A waɗanii lan buy. A anndi miskiino on annda. Eyi. Dokkal si tiiɗi, Ceerno, du'a fewndo ɗon ko heewi kon. E haray. En wiyataa ta du'e dey, kono yo accu hakkil moƴƴa, si naa ɗum o huɗay won. Neɗɗo woni ɗo, Ceernaaɓe. Ɓe wi'i luwaas woni le 7, yoɓaaka, ko le 5 yoɓete. Ɓe huɗi ko en, "Hey, Jallo, sikke ɗon anndi ko feƴƴinoo kadi, on addaano luwaas ɗo haa le 20, e ngal non wonta, e ngal le 15 tun o yaltay ɗo." Eyi, jooni non, njaatigi men alaa ka itta ɗum, ɓay addu ko sukki wo alaa foolay ɗum. Ka, addu, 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 addu. Waawɗo wolde ɗum ko waawi wo, si mo lanndotoɗaa on alaa, ko sakkitotoo ko mi endanooki. Addu ko sukki wo alaa, foolay. Sonnaajo on a fokkitoy ni on anndi balɗe tati hannde en defaali ɗo ka. Ndaare pay koy no welira. Ndaare. Kono kadi ɓeyde wattude hakkille ɗe ɓeynguure mo. A yi jon galle ɗen ko wii ma kon. A yi ɓeynguure nden, sonnaajo on ko wii kon. A fokkitoy ni on anndi gaz on lanndino kadi hanki jemma. Anndi ɗo fof alaa ko ɗum won sabu ɗum ɗo. O wi on anndi ordonnance pay kun kun hanki mi jonnu noon ka mi ari, o soodoyi mo. Ay fitinaaji ɗin ka. Ɓe nodde ɗon nootoɗaa, ɓe nanen ma no nawni, ɓe nawi ɓe ka lapta Fuuta. Ko an abba, ko on to ma yahata mbuuɗi. Ɓay ɓe lanndataako si ɗa mari mbuuɗi. Wonɓe fulawa, no nodda ga lanndoo si ɗa mari. Comme boy mo innani ɗum haa hannde. Ha? Woni mawɓe ɓen, woni sonnaaɓe. Hiɓe mari ton leeter winndeteeɗo taala. Ma lan ni, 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 ni. Sukkar lan, maaro lan, kembu lan. Eyi. Ɓe tappante ɗum haa tawa fuy heddaaki. Jooni si ɗii ɗoo fof tummbondirii, a yaltii hiɗa yaha. Haray ɗoo ka annaka tamshi bayna as-samaa'i wal ard. Suno e annde. Hara ɗa seppa. Tawi aɗa jogii taqwallah. Akhil karim, joom men no waawi soggoyde maccuɗo makko gooto, mo jonni haa jiɓii ko honto sennditirta ɗum. Yaltina zakka 2 millions 500 CFA. Inna ndaaro mi nani nde ñande ɓe inna zakka on ko jonnugol gooto ko yoni ɓuri moƴƴude. Ɗiɗo ngal mi yiɗaa ɗi senndude. Jinna haa jooni men fottina. Inna mawɓe hara non on yaafoto non mi yawaaki on ko zakka ko wallitoron woni ka enveloppe ɗon haray yaafoɗon non. E ceerno. A jonnaama 2 millions 500 a toraama yaafuye. Ɓee ɗo fewndo ɗo, sa torike a huɗay. Wi ko on jaaraama. Sa hettoy hakkil waɗanaaɓe du'a non. Sa ari ɗon a jonni ennal luwaas. A wi ɗo ennan miɗo yiɗi aran so ñalla yan. A jonni Lagine. Soodoy bootoy ɗiɗo maaro a joɗɗini. Saako sukka, saako ɓira. Soodi gaz a joɗɗini. A régli ordonnance on. A jonni sonnaajo lebbi ɗiɗi dépense. A wi ñande o ɗo ta lanndo lan ɗettu. Joom men addi golle addi. O saaƴini. Setti, o settini. A faami. Ko honto heɓuɗon ni? Eyi, taqwa on no moƴƴi. Wonde e kulol Allah on tun. Ko satti o tan wujjuta e felu. Ko julɗo moƴƴo o bagorimmi ɗi. Wi kadi no yaafini. En yawi taqwa. Sa woni noon follo fallannotooɗo si alaa, a ɓittoto tun wujja, a ɓittoto tun fena, a ɓittoto tun ñawlona, a ɓittoto tun takkona. Aɗa moƴƴa. Idan jogito taqwallahi ya'tika ribhu min ghayri bida'a wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Jogitoɗen ɗum. Ɓe watti ɗon ɓe maaki Alhakim, ɓe maaki ya bunayya, ɓe maaki naqlu sukhuri min mawadi'iha aysaru min ifhami man la yafhamu. Wallahi. Ɓay sin firalen faami kala ka. Ɓe maaki ya bunayya, yahugol ka ɓaawo hoggo mon. Fello ngo annduɗaa ɗon ngon, feti, peti, ɓon ɓurngi njanɗude ɗon ngi. Tawida e kerihu, e pikaasi, naa yaa fusunde, fii yaa ɓorunde ka ley. Ñande gaynoytaa wo, ko kin yangi ɗon ɓuri newaade e ɗii joɗɗingol yewta mo faamataa haa o faama. E neɗɗo so faamataa, faaminoo mo haray no mari golle. Ndaare tun, hay sonnaaɓe ɓen wonde ɓe waɗa infialaatuuji, fewndo ɗon so a ɓittike wiide a faaminay mo, a yi'ay ko ɓe wii ɗoo. Si ɓe porgitii, ɓe iirike, ɓe fuɗɗike wullude. Fewndo ɗon, ya yewtu haa o faama. Fewndo ɗon, haqqille ɗen no heewi donngal ko woni mo wullinde kon. Satti. Ko ɗum si ɓe inni, "Man la yafhamu dalila, la yastahiqqu an yukhataba bihi." Mo faamataa dalil, hanndaa e addaneede dalil. Ko ɗum si al awam ɓe addantaake dalil si ɓe jaabeede lanndal diina. Huunde kaare, huunde kaare, ko noon ñaawoore ɗum, Oustaz. Ko a ammi ka, ko na taaliba, hii, anndaa e huunde, hii, no selli. Ma ɗum sella. Kasi, ammi ko ni, man la yafhamu dalila hakada yufta. No selli sella, no harmi no dagi, halas. Hay kanko ko annditata lanndagol dalil. Ko wiyata, Oustaz en wi no selli. Oɗo sa addanii mo dalil, a yanngoto. Sa fuɗɗike ɗon wiide, ɗum ɗon no selli, e hadis mun no ari ka Sunan Abi Dawud, e himo ari ka At-Tirmidhi, himo ari ka Muwatta Ibn Malik. O inni, ko honɗum woni ɗum, hay o accata haa gayna, honɗum woni ɗum, ko honɓe woni ɓe? Anndi ko a woni yanngude hoore ma. Herto ɗum. Wii mo no selli ma sella, fowtoɗaa o fowto. O yaada Oustaz wii no selli, annda anndi dalil o, ɓuttina o ɓuttina. Ka, ma ɗum a woola haana, ko woni hadiise kadi, ɗum honɗum woni? Hadis. Sa wii mo ɗo, ko lekki no ka men wiyeteeki poore lammu, o inna awa. O anndaa. Idan, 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 miɗo faala e maanditogol konngol hannde moƴƴa. Ndaaren yaasi men o. Hiɗa waawi préparde ɗo dars. Adilla muqni'a min alkitabi wa sunna wa min ijma'i ulama'i al umma. Weƴƴitana neɗɗo haa ka laaɓugol haaɗi ɗon. O immo ɗo e wi'ugol ko a majjuɗo. Li anna ifhama man la yafhamu thaqilun jiddan. Mo faamataa no metti faaminde. En faami? Ko ɗum si ɓe maaki, naqlu sukhuri, hunjoɗen ɗum. Eggingol fetere, irtande. Min mawadi'iha, irtande ka nde wonɗon gila aduna waali, wallina nde ɗa. Si a fawaama ɗum, a taway aysaru ko ɗum ɓuri moƴƴude newaade e maa, min ifhami man la yafhamu, e diima etagol ma faamingol mo faamataa ko yewtetee. Wallah. Woodi ɗi konnguɗi ɗo, ɗi en neeɓu en yaaldi. Jooni non mo faamataa, naa yaa bonnuɗon waktu maa haa. Ko ɗum si tawi ngol konngol watten hakkille maggol. Neɗɗo si naa faamoowo, haray wowlan mo yer ko hanndinɗaa mo kon, kono faamingol mo faamataa ko irtugol fello ɓuri ɗum newaade. Faamike ka? Ɓe watti ɗon kadi ɓe maaki, "Ya bunayya, ar-rifqu ra'sul hikma." Ɗo non ɓe ari. "Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khayran kathiran. Ra'sul hikma huwa ar-rifqu." Wo hoore nde. Wo bi maana ar-rifqu fil hikma. Ka ra'si fil jasad. Newaare ka faamu neɗɗo on. Ino wayi wa hoore nden ka ɓanndu neɗɗo on. On anndi si neɗɗo wi, "Nde ñande mi yiɗon ko hawni." Ɓay o tacci hoore makko nden. Subhanallah, goɗɗo ina ɗum, "O barmuno on." Hada insan la yafhamu. O ɗo, mawɓe ɓe maaki taƴi hoore feƴƴi. Si goɗɗo wi'aama hoore nden taƴi fiw, goɗɗo darike lannditagol ɗon, o barminno mo. Nde o taƴi hoore nde, hari o barminno mo de. Anndi on ɗon haray ko yaawi hii fowtoɗaa. Sabu o faamataa hay no barminiri mo. Idan, ko honɗum woni ra'sul hikma hannde? Faamen ɗum. Ra'sul hikma huwa rifqu, ya akhil karim. Ɓe wi ar-rifqu, maanditoɗen. Yusahhilu si'ab wa yuqarribu al-ba'id wa yutawwi'u al-'asi wa yulayyinu al-qasi wa yajdhibu al-qulub. Ɗii ɗoo jowi hino mooɓii e nder ar-rifqu. En faamii ɗi? Ma kana ar-rifqu fi shay'in illa zanahu, wa ma nuzi'a ar-rifqu min shay'in illa shanahu. Rifqu ka ɓattii wo, a ɓannii tun newaare doy, doy, doy. Moƴƴa yaari. Si ñaaña, ñaaña laatii tun, bonay woni. Ñaari ko kayru nodduɗaa. Ñaari ko kayru nodduɗaa. Kono, ko honto ndu habboto ma, maa ndu noototo ma? Ɓe ñaari. Ka. Ɓe wi ar-rifqu. Ɓe wi mo waɗi doy. Newaaki, yo waɗitu doy. Yo ɓeydu doy on. Si newaaki, yo waɗitu doy on kadi. Si newaaki, yo ɓeydu doy on. Ko waɗi, Allahu yu'ti fi rifqi ma la yu'ti fi ghayrihi. Ko waɗi newaare, newaare. Yusahhilu si'ab, bi maana newinay sattunooɗi. Wa yuqarribu al-ba'id, ɓattinay woɗɗunooɗo. Wa yulayyinu al-'asi, nde bi maana tappay haa ɗaata dartinooɗo. Wa yajdhibu al-qulub, pooɗay ɓerɗe yimɓe ɓen e neɗɗo jogiiɗo on sifa on. Idan, ar-rifqu ra'sul hikma. O yii ko ɗum ɗoo woni yaltude ka galleeji, ko sonkini kon fow nii ɓeynguure men nden e galleeji ɗi, ko kumpi kun ɗoo woni majji ton. Hoore gaara majji no piiji ɗin ɗettitirte. Si gorko on wi'i, so waɗaali mi rewa e makko. Hara ko nene ɓiɓɓe ma. Debbo on wi'i, si ɓe nangi lan, billahi mi darata ko ɓe ndaara ɓe. On to fokkita. Na? Si min ni yo waɗ o waɗaali, mi rewa e makko. Ahmad. Parce que ko ɗum o anndi. A yaltidi e ɗum a wi'i yo waɗu. O wi'e no waɗataaka yaata. O wi'i hannde non, hannde non, hannde non, billahi hannde. Hannde si ɓe memi lan, na ko ɓe sikki. Hannde mi accanta ɓe few. E jooni ɗo anndi rifqu waynitinoke. Rifqu hootino, yaltino ka nder suudu. Ni no lonti rifqu ashidda. So ari mo hewtirde kun kun, ene a wuppuno conci ɗi. Ƴoƴƴon but. Anndi worɓe no goo no jeyaa ko fatinta ɗum wowlugol hara jaabaaka. Sonnaaɓe no anndi ko e buy no fatinirte, ɓe sagginte tuma ɓe faalaa o. He, naa mi woni wowlande. Ƴoƴƴi but. Anndi mi haɗiima ɗum ka? Awa annda jooni billahi. Anndi woɓɓe ko nii waɗi. No woni jaabaaki de. E ndaara ko faalɗaa. Defuɗo ñiiri. Ndaaro i kakuri. Sa tawan to yaaka restaurant ñaama harta. Soodonara mo addora. Ndaara si ndiyan salligi ara hibbal. Anndi o wiya ɗon ndaara min. Ndaara min, yo Allah on dandan ko senndinmi e ɓe, ɓe no muññani lan. Min mi anndaa ko kuddi on ɗum wondi. Accay, kono enen en waawataa o waɗa tippitoɗen. O anndi ko ɗum woni haɗude ɗum. En faamay haray en jaasi. En faamay woni haray en lo'i. En faamay woni o ardike. En faamay woni en woni fus. Naa ɗum, ɗum alaa. Jogondiraa few. Sa jokkitii tun ulama'un nafs, ɓe janniima jikkuuji yimɓe ɓe, jikku fof ɓe holliima no ngu ñawndirtee, a taway ko ɗum wirnanii en. No wirni few. En faami? Idan, ar-rifqu ra'sul hikma. Nde tawnoo rifqu pottike, en sonkay tun, en haɓay tun. Hay so ko ɓiɗɗo ma no woodi no wowlirantaa mo tun, hara o suusataa few kono tawa o waɗay raddu fiilu ko hollata mo ɗum ɗo naati. Ta. E jooni noon, so a wii ko noon tun wonirta, haray no waɗi muskila. Ɓe watti ɗon, ɓe maaki, "Ya bunayya, la tata'allam ma la ta'lam hatta ta'mala bima ta'lam." Ɓe maaki ko an yo ɓiɗɗo an, ta wonu mooɓoowo ganndal tun. Janngi karire, karire, karire. Ɓe maaki ta ɗum wonu himme ma. Ɓe maaki la tata'allam, ta janngino, ma la ta'lam, ko a anndaa kon, hatta ta'mala, haa gollitira, mimma ta'lam, ko anndunoɗaa kon. E to wona gollitiroowo kun wonɗaa anndude kun. Ɓeyda ganndal e golle e dow ganndal e golle. Ta ɓeydu ganndal tun e dow ganndal. Waɗi joomen ko wi ko illa alladhina amanu wa amilu salihati. O senndaali. Imanun bila amal, madha yanfa? Ay fus. Ɓe watti ɓe maaki, "Ya bunayya, idha kunta fi buyuti nnasi, subhanallah, fahfaz basarak." Ɓe maaki ko an yo ɓiɗɗo am, mi torike ma, sa naati ka cuuɗi yimɓe ɓen, aynu gite ma ɗen, hippu gite ma ɗen e ɗi ɓe jeyi ɗin. Naatu ka suudu goɗɗo yalta hara a anndaali no ndu woniri. Ɓe waawi ɗum. Sonnaaɓe men ɓen no waawi ɗum. Hay si ko hijaabu leɗɗe ɓe ñoyi. Ɓe ɓorni hara ko madiriye. Seekaaɓe ño'ana hijaabu on. A wi'ataa dey fof waawataa. Kono waawuɓe ɓen ɗuuɗaa. Ko enen non taw ronki enen tigi. En naati e suudu goɗɗo, so o accii en tun tun, haray o accii waandu ndun ka ngesa. Eey. Woɓɓe ɓen, ɓe hulataa joom men, ɓe wujjay goɗɗum. Si ɓe faami ɗum ɗo, si ɗo anndataa goy o no mari buy. Si tawi ɓe wujjataa, Ɓe toto ɓe annda ko marɗa fuu. Hara ko nde o tero yehi kama, mo waawi wolde kala ko marɗa. Ko laawol peewal e ɓantal. Akhi, on no mari danki. Allah. Armoire mo on jogii o. Sa naasu ka douche interne on, on mbo naadunoo ma ton, ka yalta ñuuƴƴiti mi naati. Aha. Ko no wona ɗaɓɓeede. E yii, idan, fal hakimu yuusi, wondema si a naatii ka cuuɗi yimɓe ɓen, fahfaz basaraka, reenu gite maa ɗen hippaaɗe e ko ɓe jeyi ko. Ɓe maaki, "Wa iza kunta fi majalisi nnasi, fahfaz lisanaka." Si a tumbike ka yimɓe ɓen woni ton, jogito ɗenngal maa ngal, uddita noppi ɗin, heɗitoɗaa. Taa ɗuɗɗin haala ka tumba, ɗuɗɗin heɗitagol. Joom men jonniima heɗitorɗi ɗiɗi, o jonniima wowlirko wooto. Fii yaa heɗito ɓuri ko wowlataa ko. Enen non en wowlay ɓuri ko heɗotoɗen ko. Siɗa tumbi ka yimɓe ɓen, ko honɗum reenataa? Ɗenngal ngal. Siɗa ka cuuɗi yimɓe ɓen, honɗum reenataa? Gite ɗen. "Wa iza kunta fi salatin fahfaz qalbaka." Si a naatii ka julde, jogito ɓernde nden nde heƴa ɗon haa salmina. Wata saaku. Ko ɗii ɗoo wasiyeeji 20 woni wasaya al hakimu libnihi thumma lil umma. Si en ayntii ɗii ɗoo, hara en moƴƴiraaka. Hara en moƴƴiraama. Ko ɗii ɗoo salafu neetornoo. Ko ɗum si kamɓe, a hulataa ɓe accude e kun jeyɗaa. Buy, sa naatii juhiima kama, hayya accu mo soodoya boisson hu, haray ɗa huliti. Ya nelule koɗo ma on soodoyɗaa boisson hun ko yaraa kadi, na teddungal. Ka, a si tawi no mo accataako. Buy e meɗen hoolataako siɗɗo mum juuriiɗo ɗum e bitiki mum, werna mo ka comptoir jokka haajuuji mum. 10 000 ji ɗin no toon, 5 000 ji ɗin no toon. 1000 francs ji, 2000 ji fof no jillondiri. Ka waawi sortude hara o anndaa sortaaɗi. O acce ɗon. Tawa bonnanaali mo. Taw si hannde ɗen ɗuuɗi wernooɓe en e comptoir mu'um huccita. Ka place, joha mo ka place. O ɓanna jullere nden ka comptoir o joɗɗine fewndo ɗo. O jokkito haaju. Ah, no haani wonde dey, kono taw si no holni e buy. Holnaaki. Hara e ko ɓuri raɓɓiɗude kon, musiɓɓe julɓe tedduɓe, Nelaaɗo on no jeyaa e ko neli ɓe itmaamu makaarimil akhlaaq, no jeyaa e ahdaafuuji ɗi. Ɓe maaki, "Innama bu'istu li utammima makaarimal akhlaaq." E riwaaya goo, mahaasinal akhlaaq. Haray no jeyaa ko ɓurɗen faaleede aynitude. Naam. Eggugol ɗin ɗii binndi, ndaaren si en hunjote ɗi. Si en hunjike ɗi, etoɗen gollitirgol ɗi. Si en waawi, etoɗen ɗi saakugol yotti. Mafhum? Hada wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wa nisbatul ilmi ilayhi aslamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikhana, haray mi weltanike on, min jarni on, min toranike on Allah kadi tabital e ñiiɓal ko wiyeten kon wonande lan e dow moƴƴere Allah nden, e gollitirgol kadi ɗiɗo fawike men, men jentitike, men nani, faamoowo faami. Haray ɗo ko torotoomi jamaa on ko wakkilagol waɗa ɗiɗo ka haqqille muɗum e ka tereeji muɗum gollitira ɗi no haaniri non. Haray eɗen du'anoo karamoko ɓen fota, weltanooɓe, toranooɓe duumoragol cellal e ngalu e dow dewal Allah haa no Allahu ñaawiri. Haray, inchallah, haray musidal wongal nder gaangal ɗen, bisimilla, haray waɗugol étoile on ɗo ɗe naada question ji, kono haray karamoko en, men weltanike on fota, men faala ƴetten, so tawi lande ɗuɗuɗe, ƴetten tuba 15 minutes fii ka lande, so tawi ɗo lande tati tawa ɗe ɓuri hay 15 minutes. Awa, mbaɗa heɗi am? Naam, haray ɗo, inchallah, en ndaarude si tawi woodi adduɓe lande ga. Haray musidɓe julɓe nene gootooɓe o waɗay étoile, waɗon 61, Masina ɗum waɗon lanndal ngal ka waɗa point d'interrogation ɗon, ñoƴƴon ɗon ɗe, si woodi lannde ɓurɗe himmude e mawdu on, machallah. Naam, aray karamko en ɗo ko toɓɓere wootere o mo maakuno ɗon fii taaroyagol ngol, wiigol faaminay mo welaa faaminde. Aray radio an on ga min kuppuno senngo ɗon ko raɓɓiɗi, aray senngo ka fuɗɗoode e maaku mooɗon on ɗon ɗe. Miɗo yiɗi yo en waɗan e ɗon toɓɓere raɓɓiɗunde, ɓay mi yi'aali taw adduɓe lannde haa si woodi adduɓe on tuma naade, inchallah. بمعنى كنقل الصخور من مواضعها أيسر من إفهام من لا يفهم. Machallah, ɗum tigi karam. Ɓe maaki ko irtugol fetere ka nde woni ɗon, pottina nde, naɓa nde nokku goo, ɓuri newaade e neɗɗo e di etagol mo faamingol neɗɗo mo faamataa. Donc ɗum ɗon woni ko raɓɓiɗi kon. Ko peesindirgol ɗin ɗon ɗiɗi fii yo holle yimɓe ɓen hiɓe serti. Sa fotti e on ɗon, annda oo ɗoo ko kamɓe on ni, annda no gollondiriraa e makko. Inchallah. Aywa, jazakumullahu khairal jaza. Aray, musiɓɓe julɓe, aray, toujours meɗen jentiti fii ka lannde, si no woodi hato jimɓe addugol lannde, aray en hiwrike toon e technicien ɓe, ɓe wano Cheikh Alpha Oumar. Si tawi alaa kadi, aleykum wa rahmatullah. No moƴƴi. Ceerno Isa. Aray, jon ɗo, naam. Si tawi lannde alaa, sen darni ɗo, aray no moƴƴi. Assalamu aleykum. Machallah, awa aray ɗo de ko ɗum se jooni haray juurondire e Cheikh Mamadou Julde ɗon de. Aray, naam, fermen micro, inchallah. Awa, inchallah. Cheikh Julde, assalamu aleykum. Ceerno Bañan, kayfa haalukum? Alhamdulillah. Ni'mal haal ya ustaz. Assalamu aleykum wa rahmatullah, ustaz en. Aleykum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah, meɗen, alhamdulillah, min weltanike on, min jarni on, yo Allahu on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude. En joddi haray ɗo ko mi honno faalete yo on ɓeydan men ɗo. Ɗiɗo maakuuji ɗi labaama, ɗi moƴƴi, ɗi kelɗi, min weltanike on, yo Allah on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray wallon e yandi ɗiɗo no ɗi bindi ɗin tigiri men heɓira ɗi. Ɓayru ɗiɗo ko haana ɗi hunjede kisan. Aha. Aywa, inchallah. Mi waawaali hejjindinde jentagol on ngol e windorgol ngol. Nabu ton inna nen uddita. Gasi en waɗay ɗi, en fotay ɗi jonnen ɗi waawa hendaade, inchallah. Inchallah, yo koto Mouhamadou Bobo hendano en ɗi ka dartuuji ɗa ɗi woɗɗina ɗon ɗi yaada e maaku mon on ɗo. Haray mi weltanike on, haray honno jamaa ɗuuɗuɓe kadi weltanike on. Meɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo yoɓu en en fof ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Amin ya Allah. Yo Allah hawtu en ɗum. Haray kadi équipe Laawol Kisal on fof no weltani, o weltani kadi jamaa ɗuuɗuɓe naatuɓe ɗo ɓen, haa tigi tigi on eɓe ɗum ɗo hewtoyta ɓen fof kadi, inchallah. Allah on hawtu en, weltano en. Haray min on nafoore ko mi woni e heɓude mon kon no ɗuuɗi, no jeyaa e muɗum. Ñande mi jenti on wo, mi heɓay nafoore kesum. Ɗiɗo hannde kadi ɗi fof majji ko kesi e an. Ɗiɗo ko kesi e men en fof. Haray yo Allahu on yoɓu en en fof ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Amin ya Allah, amin, amin. Haray on fof kadi on weltano ɗon équipe Laawol Kisal on, haa hewta koto Mamadou Ali, Hajja Fatmata Ñippi, haa hewta honno koto Isa Jawɓe Ba. Haray jam équipe on fof weltanaama, haray on jarnaama inchallah. Awa, jazakumullahu khairan, haray mi weltanike on onon kadi. Aywa, jooni Cheikh Mamadou Ali. Naam, karam ko en haray awa men waynondire moɗon ɗo, ɗe mi weltanike on fota, min torki Allah, Allah hewtino en e jam, tawto yo jam, wurna ɓe gurnen e hoore dewal Allah, faamina men menen kadi yontelan gandal ngal Allah yeɗi on ngal, men waawa huutorde. Aray, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan. Bon, haray musidɓe julɓe, nene gootooɓe, haray ko hannde ko ɗon darode meɗen ɗen, hiɗen jonnita nene Hajja Ñippi ɗo, de ɓe waɗana en konngol fii ka duɗe wonɗe ka radio Laawol Kisal ɗo, ɗe ɗum ko duɗe sonnaaɓe ɓen e duhiiɓe ɓen e ka YouTube e ka Telegram, fow muɗum haray ɗi darsuuji meɗen e waajuuji muɗum e ko waytata non, fow e muɗum hiɗen wattiti ton nder ton fii ɓe Allah newnanaali waawugol faamugol fota ɗo, ma heɓaano feere naatugol, ɓay bani Aadama on ko jeyaaɗo. Si tawii hawri Allah newinanii o tigi o tawaama, o hoccii ɗo seeɗa, woodi ko faamaali, o yiltitike ton, o ɓeyditoray ton ko yoni. Ɓay ɗen anndi binndol kan ko jannga, janngitoo on ɓeydanta o tigi faamu e haqqille muɗum ɓuri on tigi nangol nde wootere tun yondinora ɗum ɗon. Haray ɗen torondira wakkilagol, rewto nder ton kadi ndaara darsuuji gonɗi e feƴƴude ton ɗin. Ɗen anndi ɓe ceernooɓe meɗen ɗo ɗen, alluwal maɓɓe no yaaji, darsuuji maɓɓe ɗin no yaaji, defte ɗe ɓe waɗi ka réseaux sociaux ji ɗo ɗin hannde no ɗuuɗi fota, ɗi wondi e nafoore kadi, jamaa on kadi no woniri e senngo aduna on, cenɗe ɗen fof. Haray ɗen anndi kadi o radio Laawol Kisal ɗo e page ji muɗum ñande fini weti o. Naam. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Naam, Cheikh, no nande lan? Donc, haray ella alaa ɗo ɗe en jonnay e tan ñande goo kadi, ɓay haray ɗen jogii ceernooɓe arooɓe no gasa, si Allah laatini e jam, en heɓay ceernooɓe yontere hannde ɗo ɗe kadi iwruɓe ka meɗen ga, inchallahu. No woniri o, haray en ɓeydi humpitude jamaa on ko honɗum tabintinɗen, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray onon kadi mi weltani ko, inchallah. Jazakumullah. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.